juma ñannen ɗo wajiɓe ngari ko ha nder juma tawi pawuji ne juula ɓe paɗani hay pawuji cilmi ɓe dari ko yeeso mabɓe kadi ɗum fof wona lawol pawuji mbimami goto fof fayidir paɗe mum ndeysan mbimami ndeysan sembaɗa haalal moon gueɗel de wona fala konngol ma hay maaro adda ɗo ho ma nan yimɓe mbadda hen dugde hen ayi par ce que ɗum ɗo politique woni ɗo wallahi yimɓe onon dañɓe ɓe mbatte hakkillaji soɗon dokka dokke taw haydara kewani kasi wallon julɓe ɓe lawol kono pada ha kaari ma e tan gara galle mum guitta ɗum ɗo mi wanni ɗum ɗo asoɓe mi rokkiɓe ɗum ɗum ɗo jeeya e diine l'islam ala sens wonti zéro eyyi ɓe o ganda ko ɓuuri musée heccanki mboɗo ummi gallami waɗoya bidik bacce ɗo bidik muttalaɗo coolmi ɗon ko kosam yaltude mi fatude gallami ramassari donc mi nattum koye galle goto holno ɓe jii groupe al nana ara yeesom ɗo mi ƴetti waji ɓe ɓe cikkano ko yimɓe tan huya e jahata ɗon ɓe mbiya ɓe jagga ɓen min kisoɓe ɓe goppiyam te ɓe jogono abbademi nder galle to ɗo Allah waɗi noɓe paye ɓeɗon nde ɓe donki ko jaggude ɓeɗo eɓe gandi ɓeɗon ɓe mbawa jaggude ɗum par ce que yimɓe ponda yimɓe ponda on paami ko jimmi haali o yimɓe ɓe gondi koɓe ponda so potte ɓe jagga o so potte goɗɗo ɓe jaggata ɗum ɗo woodi ɗo e wuure ɗum nen ɗo ko ɗum hokkiyam change angaya haali ko ma nattume galle almuɓe wonɓe ɗon ɓe mboɗo jangga ɗo bisimillah mboɗo dustiro elle samde non bami bisimillah ɗi ɓuuri jaggumi ɗon adañi sens ga jambar mi haalama sona ɗum e jagge mi haalama Ablaye ko Ablaye haali ko ni woodi ɗum ɗo fof noon enen ponno ƴewtidani ɗum ɗo wona lawol yimɓe ɓe ponno fondere ha fota sa yi laamu hokkama yo fondu yimɓe no so wi ene waɗi ni tan enen ponden ko haɓanade ɗum so wona ɗum hedde faaɗen to e gandi kam moƴƴani ɗum tagi wadde kala nde pinɗa manan korna o ɓeydima a nanta ustora woodi message goto ñimmi wadde lancé message o jeeyi koye Macky Sall min tampi